ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukade Afrique takkusana yoni to tulde gaale nyanga edi beeli boylel beeli koyle woci doggo saare suki ferfeñe weli ngara kon waktu yoni ha to gundan kame hamdallaya ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ñalawma hanke o wonno ñawore imam dawa e hakkude makko ya ñawowo Samba Kana Wuli Jawa tonto leydi Mauritanie jagorɗo jomnaɗo konngol laamu huccodiri hanke jayndiyankoɓe ngam jabtade namde wonande kaya nalankoɓe dogɓe leydi Mauritanie molto yiɓe to leydi Sénégal tonto leydi Mali e nder falde kayi nokko biteɗo Yetela uddama toon taw ko ogirde kanŋe oɗo saaha tawete toon ko koniyankoɓe leydi Mali tonto Guinée Conakry Alpha Condé yidde mum o saaha mo gonɗen ko nawde laamu leydi France e yeeso ñawore caggal nde o tuuma e mbuñaari wonande pormo Conakry kabruji mena joolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون battake ummorade en tonto tulde gaale taw kadi ko jaltugola aduna e biyetinoɗo abel de caggal jaltugol aduna oɗo saaha noon e ɓi ko biteɗo Mamadou Adela Sema yaltini battake ngam ruttude duwawa dendagal tulde gaale naɓe e ko taari tulde gaale kala ko wayno ñanga idi ha tonto lure kame beeli koyle e tulela e nokkuji taariɗi ɗum kala jeeridi e waalo ngo kala wo accani hay goto e dendagal bandiraɓe dañoɓe arde yettinde duwawa eɓe dañano arde kala wo rutti duwawa e goto hen kala omo wiya yo Allah windan ɗum baraji omo rutta duwaw galle ceerno Adama Gaye tonto ñanga kono ne kadi omo rutta duwaw dendagal bandiraɓe kala ko wayno Mamadou Amadou Ndiouga kono ne kadi ko wayno Mamadou Muntaga Sema e dendagal bandiraɓe kala omo rutta ɗumen duwaw caggal jaltugol aduna e jinnaɗo makko debbo taw kadi ko biyetinoɗo Abel de noon yalti aduna ko toon to tulde gaale weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo enen kala en neldi duwaw nde gueno yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettini ɓattake o ko musidɗo men biteɗo Abou Sem taweteɗo toon to leydi Congo kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde naya dujala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mene ɗemgal Pulaar ma en jaa ha toon to leydi Gabon caggal noon wonande kay hoorejo jagorɗo leydi Gabon taw kadi ko biteɗo Emmanuel Issouzé taw kadi ko gonde caggal kay iwdemo e hoorejo jagorɗo leydi Gabon ñalawma hanki o hoorejo leydi Gabon toɗɗima momo caggal kay hesɗitinde hoolare muɗum oɗo ñalawma hande noon ɓiɓɓe gabonaɓe kala ene cabbi kay wonande ngam ɗaminade e dañde jagorɗe gonnoɗon kame jagorɗe kese kala ha joni keddoɗen koye leydi Gabon ma en jaa ha toon to Franceville caggal on jeere sumde toon ha ɓiɓɓe Sénégal naɓe kame ɓiɓɓe leyɗele goɗɗe kala bonira toon gueɗe kewɗe laamu leydi Sénégal noon neeli sete timmuɗo ñalawma hanke o taw kadi ɓe jeehi ko toon to wiyete Franceville taw kadi oɗon sete ene tawi hen taw kadi ko sarɗiyanke gonɗo toon to Congo biteɗo Aboubacry Ngaydo kam ene iwi toon to leydi Sénégal biteɗo Aliou Ndaw Fala kono wo tigui woni nelaɗo laamu leydi Sénégal e nder leydi Gabon ne wondi kadi ambassadeur taw kadi ko leydi Sénégal taweteɗo e nder Gabon ene wondi kadi sohna Binta Seck taw kadi ko sarɗiyanke taweteɗo e nder leydi Gabon kamɓe noon ɓe jeehi toon to Franceville ngam nawdi toon
wona ballal caggal kay ɓiɓɓe Sénégal naɓe e sumirede toon gueɗe kewɗe oɗo saa noon hoorejo leydi ndi yabakiɓe waɗi hen e golle payodinde kamɓe noon ɓe jaɓɓama toon to Franceville taw kadi ko jaɓɓugal payodingal no fewi ma en ketto hen sardiyanke tedduɗo taw kadi ko biteɗo Aboubacry Ngayda. ko min Aboubacry Ngayda député du Afrique centrale ko min goni ɗo hannde ko Franceville min garno wadde assisté noon ko bandiraɓe men Sénégal naaɓe dañnoɓe ɗo hen cuumu place uji mabɓe ne cumno e nder jabñede 12 avril délégation noon ummi ko Sénégal e gardogol excellence Aliou Ndao Fall min mbeɗe jaa hen madame Binde Seck député aussi ne jaa hen e Mouhamadou Tougou conseil économique et social e Ibrahima Sall woni coordinateur APR mo Libreville min gari min tawi ɗo noon président excellence monsieur Dia ambassadeur du Sénégal au Gabon min gari noon jiide bandiraɓe meɗen jawaɓe ɓe kono en inde e gouvernement Sénégal e gardogol président Macky wonno ko sardiyanke Aboubacry Ngayda kame yaadi mum kala toon to Franceville ɗum no waɗi ko ñalawma hanki o ɓen sumraɓe ko famdi ko kala ɓe keeɓi kene fota wonde e million ngaji nogas e ballal musidɗo men ceerno Mamadou Ceerno taweteɗo toon to Franceville kedoɗen ko Afrique centrale ma en jaa ha toon to leydi Cameroun ñalawma hanki o laamu leydi Cameroun e gardugol Paul Biya o holliri wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate jeygu oɗo saaha yo haat ha laaɓa ha wiye cer kala kene wiye sukar iwde caggal leydi Cameroun saabi ɗum noon ko caggal nde gollorgal leydi Cameroun taw kadi ko biyetegal susukam taw kadi ko gollotongal ko fate banggue sukara caggal kay nde holliri oɗo saaha mo gonɗen ene jogui ujunnaje tonne e nder nokkuji mum taw kadi ko sukara donkanaɗo yo yeeye oɗo saaha noon sukara koko haɗa nadde leydi Cameroun kala jiyaɗo ne nanni sukara nde leydi Cameroun so tawi jaggama koko fawete ko wiyete alamana ha joni keddoɗen koye Afrique centrale ma en jaaha toon to Tchad caggal kay waylo tugnorgal leydi ndi constitution leydi ndi caggal nde wayla ñalawma hanke o hoorejo jagorɗo biteɗo Albert Pehimi kam tigui acciti golle mum ñalawma hanke o caggal noon nde tugnorgal ngal iwi ha laaɓi oɗo saaha mo gone caggal nde tugnorgal ngal wayla gam tekkinde laamu wonande kay biteɗo Idrissa Déby Itno oɗo saaha noon ne ɗamina kankoɗo hen biteɗo Albert Pehimi mawo artu e jappere makko caggal noon hollirede wonande kay caggal nde tugnorgal wayla ko nden tigui o iwata e jappere makko ha joni koye Afrique keddoɗen ma en jaaha toon to Burundi oɗo saaha mo gonɗen woni tan ko kelle kame bubaji caggal nde Pierre Nkurunziza yiiɗi kay laamade leydi ndi caggal nde o laami caggal kay nde o ƴamti lefol laamu hitande ujunnaje ɗe 15 on saaha noon jogay lundiɓe kollirino jadani hen kanko Pierre Nkurunziza o hollirino wonande kay o ƴamtata 3e mandat makko ko ɗum tigui woni ko waɗani hitande ujunnaje ɗe 15 ko nde tigui o ƴamti ha ganduɗa waɗi kene foto wonde ujunnaje ɗiɗo e ko fawi neɗɗo hawri hen lajjala waɗi yimɓe hewɓe noon dogui jalti Burundi oɗo saaha mo gonen o yiiɗi ko waylude tugnorgal leydi ndi e beele kay leydi ndi ne rokkam wawde ƴamtude lefol laamu e laamade leydi Burundi hitande ujunnaje ɗiɗi e 34 oɗo saaha noon kanko tigui jogui sawru mbaggu no yiiɗi kala o honjira oɗo saaha mo gonen noon bawɗi puɗɗima toon gam yidde yaade ko fate banggue sumgoji e ɗin sumgoji en mbaɗata ko 17 nduɗo hen lewru ndo gonɗen ha joni kabaruji mena ɗemgal Pulaar keddoɗen koye Afrique paɗen ko toon to Burkina Faso caggal noon jonde joɗade ñalawma hanki o toon to lamorgo leydi Sénégal kene fota wonde gollorɗe 4 ko ɓen tigui goni joɗiɓe ko wayno gollorgal biyetegal LONI ene wondi kadi PMA PAM ene wondi kadi UNICEF ne wonde FAO e kamɓe noon ɓe jurnitima oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri wonande toon to Burkina Faso kene fota wonde ujunnaje 5 neɗɗo kene fota wonde million ngaji 5 neɗɗo oɗo saaha goni tigui way heege manggue no fewi oɗo saaha ɓe goni koye ƴewde holno ɓe ballirta yogay leyɗele teskade oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue kegueli ene hen tawe leydi Burkina Faso kame Tchad kono ne kadi Sénégal Niger Mauritanie e ha toon to leydi Mali ha joni toon to Burkina Faso keddoɗen ma en kaale ko fate banggue jaydeli e taw kadi ko halfinaɓe ko fate yurnitade holɓen ɓurɓe tigui jogade
jogade ndimago e wellitare ko fate bange jayndi yankagala taw kadi ko ciatal bitengal RSF kambe non be jaltini cimtol mabbe be koliri wonande kay Afrique mo occidental o de saha mo gondena ko leydi Burkina ari yeso ko fate bange wellide jayndi yankobe moma so tawi winderde kala woni o de saha mo gonden jayndi yankobe wellitibe e temedere e capande jetati leydi ko Burkina Faso watti temedere ko Burkina Faso watti capande nay e go leydi so tawi non ko to bange Afrique o so tawi non ko to bange Afrique bange hirnange ko Burkina Faso woni leydi gardi yeso sen ngiwi tonto Burkina Faso ko to leydi Côte d'Ivoire paadino do hen kikide hande Alassane Dramane Ouattara ne tijji ton horejo leydi Sierra Leone caggal kay todde demo e lewru mayndi do hen do kanko ma watto ne jillu makko jillu balde didi o holini non ko jillu cehilagal kame jokkodiral ko fate bange golle e faggundo kala iwdema toon balɗe ɗiɗi tijja toon ko Ibrahima Boubacara Keita horejo leydi Mali ma arton sappo nduɗo hen lewru ndu gondena sen ngiwi tonto leydi Côte d'Ivoire paɗen ko tonto Guinée Conakry tonto Guinée Conakry Alpha Condé ñalawma hanke o to galle jayndeli ko toon tigui wo joddi e jayndiyankoɓe leydi ndi kanko noon wo ñiŋi no fewi jayndiyankoɓe leydi Guinée caggal on hollirde wonande kaya e guilawɗo hen biteɗo Boloré taw kadi ko joom ngaalu no fewi tumaɗo wonande ene hutori wonande kaggulaɗe mo Conakry caggal on hollirede wonande ka hitande ujunnaji ɗiɗi sappo ko ngaalu makko jongu no fewi ko ngun ngaalu tigui addi oɗo hen biteɗo Alpha Condé e laamu leydi Guinée oɗo saha noon Alpha Condé holliri so tawi kay jayndiyankoɓe Guinée ne nafanno e caggal nde laamu leydi France yaltini ɗiɗo hen cimti kamɓe ɗe mbaɗa loskoji mabɓe haaɓe ƴeewa so tawi ko haala ko gonga walla ko fenade kono noon ɓen nan tan ndeƴine muudi munkone toppiti wonande jayndiyankoɓe leydi France ko kalata e jayndeli leydi France kanko Alpha Condé o ɓeydi hen noon oɗo saaha mo gondena wo yamiri hujjikintoɗomo taw ko avocat yo yaltina kayitola gam nawande laamu leydi France yeeso ñawore e caggal nde ɓen tumimo wonande kay Boloré hutorima kaggulaɗe mo Conakry e kanko hoorema ko tumama ko fate mbuñari ene tuma hen kadi leydi Togo e kono laamu leydi Togo hawɗo saaha mo gonen hay konngol gotola suwa taw haalde hen ha joni tonto Guinée Conakry keddoɗen oɗo hen gorko wiyete ko Alhaji Aboubacry wiyete ko Alhaji Abdourahmani Diallo taw kadi ko dahanoɗo e gila tati lewru décembre gila tati hitande maynide e lewru décembre hitande maynde ko nen tigui wa dahano ɗon ɗo iwno e magasin makko omo juulia takkusane ko ɗon tigui worɓe paddimo jolnimo e oto nawimo e kanko noon wo yaranno koye duuɓi capanɗe jeetati ñalawma hande o ɓandu makko yitama e nokku biteɗo Koya hakkude muɗum e nokku biteɗo forêt Karia ko ton tigui ɓandu makko yiita omo waramo ubba oɗo saha noon hay goto andani taw hol wadde ngal ɗon baɗal tumunoɓe non nangganoma e loskoji poɗɗino waɗe hen kono ha oɗo saha mo gonnen hay dalila labɗo dañaka hen taw sen ngiwi tonto leydi tonto leydi Guinée paɗen ko tonto leydi Mali no mbirɗen e gardidi kabruji meɗen tonto Kay e nokku biteɗo Yettela e tonne kadi ko ogirde kanŋe wonno toon kene foto wonde temedde tato e ko fawi neɗɗo ko toon tigui gonnon e gasa kanŋeji siftinde noon lewru maydu ɗo hen ndu e ko fate banggue luuroji mabbine toon ha kene foto wonde yimɓe nogas fawɓe e kawri hen e lajjala oɗo saha noon laamu leydi Mali felliti uddude nokku ha laaɓi caggal nde koniɓe leydi ndi gari toon ɓe nangui toon kene foto wonde groupe aji jeegom taw kadi ko électricité ene wondi kadi e nogas e ɗiɗi moto ne wondi kadi e pikkuji jonɗi no fewi taw kadi ko pikkuji gasoji jilotoɗi kanŋe oɗo saha noon wonɓe falle nde kala ko kaɗa yiilade kanŋe caggal ngakkede toon nden ka e kisal wonande ɓen yilotoɓe kanŋeji ha joni tonto leydi Mali keddoɗen ma en jaaha tonto Gao e tonne kadi ko jango waɗi toon jamma heccanko sanga 3 heures jamma e legala bitengala sato taw kadi koye gollorgala e bitengala Cheikh point noon ko ɗon tigui jango ngo waɗi taw kadi waɗi koye gollorgala bitengala CM taw kadi waɗi koye gollorgal bitengala CMFPR e ngal gollorgal noon wonɓe ɗon ɓene joguitino kaɓirde nde ɓen gari tigui e pellodire mabɓe piyanɗe pecce jamma ha wuuli ɓe jooɓima fittandu goto e gollotoɓe ngal ɗon cetal ɓe gañi hen yimɓe jeegomo no jayde Mali Actu holliri wonande kay ɓen arnoɓe wadde ngal ɗon baɗala hay goto e mabɓe gañaki ten hay goto e mabɓe jaggaka
ha joni tonto leydi Mali keddoɗena ma en kaale koniyankoɓe leydi France ɓe hinde Barkhane ɓe kolliri ñalawma hanke o wonande kay koɓe tuuma ko kamɓe aɓe laaɓi hen ceera caggal noon ɗe leƴƴi fulɓe kay tuumi wonande ɓeɗo hen koniyankoɓe leydi France kamin tigui guittata kaɓirɗe yo ballit wonande leƴƴi tuwaregnaɓe goɗɗi yo kabto fulɓe wonɓe toon e nder leydi ndi kamɓe noon wonande kay chef d' état majeur mo koniyankoɓe Barkhane ɓe leydi France ɓe kolliri kamɓe kay juuɗe mabɓe moddani hen aɓe laaɓi hen tene kamɓe koɓe gaare leydi Mali ko hay groupe goto ɓe ballitani wonande kay yo darto wonande fulɓe walla woɗɓe e nder leydi ndi ha joni tonto leydi Mali keddorɗena ma en kaale yeeyoɓe e nder leydi Mali kamɓe noon ñalawma hanki o fayenma hande koye seppoji tigui walla mbiyen koye hofgo juuɗe ɓe goni caggal nde ɓe kolliri wonande kay laamu leydi Mali so tawi daraki gam ɗoftade kuule ɗe ɓe jiiɗi ɗe ko fate toɓɓe jeeɗiɗi dañde visa tonto leydi Chine e newnanede marchandise mabɓe no natirta e nder leydi ndi kala e wonande kay e nder nokku walla tan mbiyen e nder Bamako e hoore mum ɓe keɓata nokkuji payidinɗi hawde saaha mo gonen laamu ngu nottatiɓe ñalawma hanki o ñalawma hande o kala yoga e magasin uji mawɗi taw kadi ko jeeyoji en gros kanji kala ɗi guddi e kamɓe noon ɓe kolliri hen beelema mabɓe no feewi sen giwi tonto leydi Mali koto leydi Mauritanie paaɗena tonto leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu taw kadi ko biyeteɗo Cheikh Lamine walla tan mbiyen biyeteɗo Cheikh Mohamed Lamine kanko noon way yaltini konguɗi makko caggal kay batu jagorɗe ñalawma hanki o e tuma noon nde o huccodire jaydiyankoɓe dañi tigui namde ko fate banggue taw kadi ko ɓeɗo hen rapport en yimoɓe kelme wiyeteɓe elwado wiyeteɓe ewlada kanko noon o holliri wonande kay ɓen kaɗaka artude e nder leydi mumen kala kay jaltuɗo leydi Mauritanie gam moltoyade leyɗele goɗɗe ene jogui ndimago artude leydi mum tene kadi o holliri leydi Mauritanie ene rokki ndimago kala jimo yo yim kala ko yiiɗi kamɓe noon ko haala wiyede kay wonande laamu Aziz yinno tigui ko ɓeɗo hen yimoɓe yo guitte leydi Sénégal gartire leydi Mauritanie ɗin konnguɗi gonɗani o holliri wonande leydi Mauritanie riwani hay goto tene kadi haɗani hay goto artude moni kala ene jogui ndimago artude e nder leydi muɗum caggal nde hollira wonande kay ɓeɗon yimoɓe kelme taw kadi ko witeɓe rapport en moltiɓe toon to leydi Sénégal ɓe dañi visa ji taw kadi ko faade toon to leydi Canada caggal nde ɓe kolliri wonande kay oɗo saaha mo gonɗen koɓe ngakkude hoolade laamu leydi Sénégal e nden kay kisal wonande ɓe toon to leydi Sénégal ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale laamu leydi Mauritanie kamɓe noon ɓe lawɗini kuulala ɓe guitti kene fotta wonde million ngaji tati taw ko piccala goy e koppareje dollar kene fotta wonde 114 million taw koye ugui e koppareje kese ɗe gam kay sodde guura ha heewa so tawi korka ka fandima beele ɓe mbawa uddide nokkuji ɓe mbawa yeyde ko wiyete guura taw kadi koko ɓuuri wonde weeɓo ko walla mbiyen koko ɓuuri wonde moy cher wonande kay ɓen ɓe ngala sembeji mbawa dañde guura mumen e lewru korka ɓe kolliri noon wonande kay ɗin magasin uji ma kebbine e nder nokkuji Mauritanie kala kene fota wonde ujunnaje 3,4 galle ene wawi kala ñalawma heeɓa guura mum ha timma ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende al akhbar ɓe kolliri wonande landa mbiyete ko FNDI kamɓe noon ɓe kolliri ñalawma heccanke o ñande alarba nde tuma kay nde ɓe jooɗi gam wadde conférence mabɓe ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen aɓe mbaɗi erago faade leyɗele taariɗe ɓe kala nde jaccoto gam arde e nder leydi Mauritanie caggal en teskeɗe oɗo saaha mo gonɗen yooro manggon e nder leydi Mauritanie ko fate banggue jawdi hay ko fate banggue yimɓe kala ne jogui caɗele mawɗe o saaha mo gonɗen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale Sahara Média ko jayde wiite noon ɓe kolliri wonande safroɓe leydi ndi kolliri wonande altine paaɗo so gueno haaji koɓe natanoɓe lawol mabɓe nayi ɓuwol ko fate hofgo juuɗe e caggal non hollirdeɓe wonande kay kala 190 e joyo taw kadi ko safroɓe oɗo saaha ɗoftima kuule hofgo juuɗe mabɓe e guilde noon ha oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu way kono tinaniɓe ni kamɓe noon ɓe jiiɗi tigui ko yo laamu ngu moƴƴina gonka mabɓe e nder leydi ndi toon to leydi Sénégal paaɗena ma en kaale suudu ñawol ndu leydi Sénégal ñalawma hanki o noon watti lawol sappo e joyi ɓiwol ko ñawore imam ndaw kame yaadi moma ñalawma hanki o noon wonno tigui ko ñawore imam ndawa caggal noon nde dadi ɓe kebbina e nder suudu ñawore ndu hay bowal ngal kala woto sukaɓe hewɓe mbaddi toon ko wiyete fitinaji ñalawma hanki o noon imam ndaw dañi tigui namde ɗe namda kanko noon o holliri wonande kay nde dadiɓe nanguimo nde namdimo so tawi kanko ko jihadi yanke o holliri ko jihadi yanke kono wiyani ko jihadi yanke e mbadi hoccude fetel
kame silama yadine wara yimbe ko jihadiyanke ngam nehde fittane makko e nehde pitali ben wonbe jesema be o holliri non wonande neddo hade mo hutrade kongola ene foti andude ngol kongol holko firti wonde jihadiyanke e holko firti jihadiyanke bele moni kala ko jihadiyanke walla wona jihadiyanke caggal muɗum noon ñawowo wimo an fetel tawa may galle maɗa o holliri on fetel tagnomo sodde oɗon fetel taw kadi koko wayluɓe pewni wona hay fetelaji ɗi tubakoɓe pewni sonnimo on fetel ko demowo tene ko gaynako omo jogui jawdi darini ko renirde galle makko e guila noon o soodi on fetel o hutoraki wonno tigui koye nder galle makko saaha kala sukaɓe ne mema ɗuma ko nden tigui o itti on fetel o nawi o moftoyi ɗuma oɗo saaha noon ñawore makko ne jokki e nder leydi Sénégal ma en gartoy so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde ma en jaa ha toon to Fouta nokku biteɗo Lobali ene wondi kadi e nokku biteɗo Gumala ñalawma hanki onon Daouda Dia maire mo Horkodere waɗi toon golle payidinde kanko Daouda Dia o yeehi toon wayade sete timmuɗo taw kadi ko halifaɓe diine kamɓe halifaɓe aada e dilloɓe laamu kala kamɓe noon ɓe kawrti toon to Gumala kamɓe e toon to Lobali gam rokkirdemo toon werlaji ɗiɗi taw kadi ko biteɗi ambulance kamɓe noon ɓe keeɓi gam kadi wawde ngarɗinde ko fate banggue safaruji ɓalli taw kadi ko toon to Lobali kame toon to Gumala kala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale Moustapha Cissé Lo oɗo saaha mo gonɗena hakkude makko e APR ene luuɓa tekkere oɗo saaha noon e kala saaha omo joddo e jaydiyankoɓe o yaltina konngudi makko Gulɗi Diawo caggal nde o holliri wonande kay o yalti e landa APR ha laaɓi oɗo saaha noon o holliri wonande kay wo ɗaminaki wonande hoorejo leydi Sénégal so tawima taccu e dawal ɗimal gam lamtade leydi Sénégal o holliri noon wonande kay hoorejo leydi Sénégal so tawi laamima leydi Sénégal yo yetto Allah yettamo so tawi wo alano e landa mbiyete ko APR leydi Sénégal wawata walla mbiyen hoorejo leydi Sénégal wawata laamade leydi Sénégal e ɗin noon ko konngudi Moustapha Cissé Lo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗena ma en kaale Boy Djiné ñalawma hande o wonatini ko wiyete Gueddere ñamata yarata caggal on nde joom suudu makko biteɗo Djiba Thiam kame miñi ko debbo e biteɗo Yacine Fall nde ɓen ɗaccita kanko oɗo saaha mo gonino mo tawi cuuɗi dumbirɗi e sirti noon koye lewru mandu ko nden tigui wo ñawono duuɓi ɗiɗi omo lelo e kaso oɗo ñalawma hande noon wonatini Gueddere wo ñamata ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale lana ndiyam iwnoka toon to Algérie aka fayi toon to Espagne ene wonno e makko kene wona capanɗe tato e jeetato hen nogas e goo neɗɗo jiitama kene fatonde sappo e jeegom ko ɓen tigui majji hen yimɓe sappo ene tuma ko Sénégal naɓe taw yaltini ɗum ko jayde leydi Sénégal e witende RFM ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to cité de o tonne kadi ko debbo goto hirsa toon ñalawma hanki o taw kadi debbo wona kewɗo hakkille no feewi wonande kadi ɓesguji Sénégal naɓe finoɓe toon to cité de o kamɓe kala ɓe dañi hen mette mawɗe no feewi caggal kay oɗo saaha mo goni en holko hirsi oɗo hen debbo e nder leydi Sénégal oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabroji menan jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba leydi France États-Unis d'Amérique e ha toon to leydi Turquie Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓiri ko leydi kabruji menan joolama jaɓeri ko Ghali Abouba oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba sawto o Ghali Abouba Ghali Abouba ma en jaa ha toon to leydi France États-Unis d'Amérique kame leydi Turquie Ghali Abouba bisimilla maɗa jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr kabaruji men joolam jaɓiri ko leydi France puɗɗotoɗen e ñalawma hande o français na ɓeydi ɗo tawa kadi ko wonnoɓe pilotaji ɓe coodi laana avion tokoso tawa ko avion tokoso woni fandare mabɓe noon ko kan laana beele kay yene diwa jima e maaje méditerranéen woni maaje maayo ummi hongo leyɗele Afrique woni Italie woni Libye en faade leyɗele Europe kamɓe noon woni fandare mabɓe ko yidde fadade yoga e dandiyankoɓe
taw ko ɗanniyankoɓe suudere woni clandestin hewɓe nadde e laakon taw ko laakon mbarwoɗo yimɓe e den maaji en kamɓe noon ko kamɓe ndendini haalisaji mabɓe kamɓe ɗiɗi ɓe coodi kallana taw ko avion tokoso avion ngo noon ne wawi jollude ha yimɓe nayo e ko moteur goto ko jogui kadi e ko wawi diwde fodde waktuji sappo e weeyo ɓe kolliri noon fandare mabɓe noon ko gam yidde wallude kay ɓeɗo ɗanniyankoɓe e suudere woni les clandestin e yidde kadi wallidde ɓeɗo taw kadi ko kuniyankoɓe faamu wonnoɓe renoɓe maaji e kala saaha ɓe kolliri noon kala nde ɓe coyni laana taw ko laana yitka yoolade la kon yimɓe kewi ƴettude yitka yoolade walla wonɓe caɗele maɓe noddu ka au centre de commandement taw ko halfinaɓe ko fate ndenkamaji ko on centre jooɗi ko to leydi Italie ko kan on centre noon jokkodirta e batoji ɓurɗi ɓattade taw ko batoji faabu ɓurɗi ɓattade e on diwan mbawa faaboyade ɓen kan on mbiyen noon association noon ɓe inniri ɗum ko association des pilotes volontaires woni tigui donnoɓe avion ngaji tawa kadi ko yirlitiɓe koɓe ɗiɗi noon ko kamɓe ndendini koppereje mabɓe kamɓe ɗiɗi ɓe coodi kan laana kadi hay crogène woni tigui ko diwnata laana kan ndeɗam ndiwnumam laana ka ko kamɓe mbaɗi haalitaji mabɓe kamɓe coodat ɗum ɓe kolliri noon e oɗo saaha ko ñalawma aljuma hande o ko subaka hande aljuma hande o ɓe pulloto golle mabɓe noon e oɗo saaha fodde pilotaji sappo e nder leydi France kolliri tigui en jaadi e ngon miijo kadi ko addoɓe ballal mumen wallidde ɓe on miijo ngon miijo koto dowlaji dendude Amérique paaɗen koko haala ɓurta noon fini e subaka hande o e galle danejo woni lamorgo dowlaji dendude Amérique e subaka hande oɗo saaha foof noon Donald Trump e wonno kay koye lesmboji kañum e avocat mum tumanode kay wonde ɓe jaltinino koppereje kewɗe gam yidde yende suko debbo goto filmeji pornographique woni filmeji kan hande ɗin filmeji on suko debbo noon omo wiye Daniel wiye story Daniel kanko noon tumanoma kay wonde Donald Trump meeɗi jokkodirde e makko kay weedi walla biyen meeɗi fijjude e makko ko adi kene wona hoorejo leydi ndi kanko Donald Trump e avocat noon koɓe yeddinoɓe ha suuri ladde e subaka hande o noon kanko Donald Trump kanko e hoore makko o fini subaka law o ƴetti hello makko weeyo witemo Twitter o weddi hen kay o tuuti hen wonde o haali nder hen kay wonde o yaltini temedere capan tati ujunere woni $130,000 o rokki avocat makko yo sodde ƴere on suka debbo biteɗo story Daniel mo men o ficcude kanko Donald Trump noon ko jeddino ɗum ha suuri ladde o holliri ɗon ɗiɗi haalisaji o yaltini ɗum ko balle sappo ko adi kay komo suuɓe yo won hoorejo dowlaji dendude Amérique ɗum noon wonno ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom koto leydi Turque paalen kalene kaɗo landa witega CHP noon ko landa lundiyankoɓe ɓuurka mawnude e nder leydi Turque e subaka aljuma hande o noon ɓe cuuɓima goto e sharɗiyankoɓe landa ka tawa kadi ko biteɗo Muharrem Inchi noon yo wonna mbiri mabɓe kay ndembo beele kay nde ɗaftodiriya e Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi e sumboji hoorejo leydi paaɗi Ali Abouba ɓeɗo hen France naɓe ɗiɗo taw kadi ko pilote en dognoɓe laana taw kadi dognoɓe laaɗe diwoje taw kadi ko sodde laana diwowa taw kadi ko nawowa ka yimɓe nayo e saaha kala nen ɓe maaje ne ƴeew so tawi sukaɓe Afrique naɓe jahani woto joolade woto mayde ko ɗum tigui woni ko wiyete jokkere enɗam ko ɗum woni ballal ko ɗum woni ballodiral en poti ñembude enenne ko moƴƴi nde tawno ko moƴƴi ne weeli ñembude neɗɗo woto ñembu ko boni en ɗannima en jii ko woni ton ko sen garti en tawi wonɓe gaaɓe enen kala ndenden juuɗe mbaɗen e fandu mbawen gollade guiwen e caɗele e kabruji mena ɗemgal pular joolam jaɓeri ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗe mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr ñalawma janggo so gueno haaji ko musidɗo men haali Abouba soko min mi tawtoyan altina inchallah yo jaam Allah hiranen kettuki malaki jama